hakkille so woni jontaɗo ñamtorto ko gandal gandal ala haaju ɗo hakkille ala hakkille naftata jomum ɗo gandal ala eyyi wadde mi rabbi kilo ɗo ɗo woni gandal mi faami jiɗi mi nani aɗa haala goto leppima komi kettoɗin sewi aɗa sira ɗon ñalawmaji meɗi pular ko fayte wiide hoore bir dow bir nasane jaslare aɗa fira ɗum e pular holko adduno ɗum jiɗi gastinade jiɗnoma ɗum e lefol non adduno ɗum tan ko haala systéme planétaire to batti gandal koode gandal weeri bon wat saaha goto min kammina min kawjina min mbiya wonde ne jangge arabe ey bon qur'an ko arabe ɗiɗi salade ɗum min jiɗi salade ɗum wona kadi min jiɗi salade ɗum kadi min cali ɗum ha min lele leydi ala ɗemgal fof ngal kalɗa e aduna so tawi tan ko arab tan Allah jogui haali wadde ɗeɓe keeɗiɗe fo aɗa wawi wofirde ɗum Allah maleykaji nanata so ari hay arab o lewra ɗum Allah binnanda baraji aɗa ɗum ɗa maleykaji nanata kono hade noon kala ɗemgal ngal aɗa rewra Allah walla ngal aɗa woofa Allah aɗa windane bakka andu ngal ɗemgal ko kangal koye maggal gasgode ɗa Allah toñata jiyaɓe mum fami joni noon reewi ha eɗen kaala gandal ngal fulɓe jogino ha ɓe ginniri ñalɗiɗi no ɓe ginniri ni ñalɗiɗi ɓe ginni ñalɗiɗi ko e jeegom boli gandal mangal ngal inni ñalɗiɗi ko e jeegom boli jeegom so tawi a limi ɗum laabi nayyi a sowima ɗum laabi nayyi wonata ko nogas e nayyi ko hen pecce heure uji daro toon a faami nogas e nayyi ɗe jeegom ɗe ɓe mbattori ɗum jeeɗiɗi ɗi gontata ko nogas e tati par ce que ko jeeɗiɗi laabi tati est ce que a faami noon ɓe ndewri ha ɓe mbaɗi hen hatumere mabɓe lim lebbiire nden hatumere lim lebbiire wonano balɗe temedde tati e capanɗe jeegom e joyyi ko balɗe temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyyi nden ɗum wonno hatumere mabɓe lim lebbiire woni calendrier nde yinde hande annabi Idrissa ronti gandal ngal ɓe donki andude holto Idrissa ƴetti gandal ngal ɓe mbatti ɗum wiide wondene ayyamul Osiris woni ñalɗi Osiris ɓe mbatti ɗum e nder gurdam annabi Idrissa hade o wuuri ko duuɓi temedde tati e capanɗe jeegom e joyyi ɓe ƴetti calendrier ɓe tongi ɗum ɗon capanɗe jeegom e joyyi ɗe fecca e sappo e ɗiɗi jeeɗiɗi nogas e nayyi to ko nogas e jeenayyi ɗa ko nogas e jeetati ɗa ko nogas e capanɗe tati ɗa ko capanɗe tati ko ɗum ɓe taƴiri lebbi ɗi woni lebbi sappo e ɗiɗi ɗi lebbi sappo e ɗiɗi ɗi décembre novembre sa ƴeewi ambre on ambre a ɓooriya ko woni on ambre mi joña on ambre oɗon ko inde Allah wonde e nder hebrore nde ganduɗa nde woni koye ko hono no ɗum wiyete deftere annabi Daniel wiyetede apocalypse sabu wiya defte ɗe koɗe temedere e nayyi ɗe teskoɗen win ari hen e qur'an arab ko qur'an teskoɗen ene waɗi ɗereji annabi Moussa e annabi Haroun won suufu Ibrahima o Moussa teskoɗen wondene zabura wona tan mo Souleymana o wona tan mo Dawuda o zaburaji ine mbayi no leydi ɗiɗi keewi min ɗi ganduɗi ɗi hen ko capanɗe nayyi e jeegom zabura ɗi ganduɗi goto hen kala e annabi mum goto hen kala e ko addini tawrat hade no Moussa heeɓi nde alluji joyyi ɗe koɗe capanɗe joyyi hijib sabu kala hen alluwa woni hen ko sariyaji sappo kala hen saria jaggirte ko hono hijib no jaggirte e Qur'an mi joña on banggue joni noon Allah waɗi kamɓe fulɓe ɓe ginni ñalɗi ɗi hono no mbiruɗa ni hoore biir dewo hoore biir amde moobare jaslare nasane mawde eyyi aɗa andi won ɗiɗo ɓe limɗa mbiɗa ko hoore e jewo ɓe kaaloyɗa ɓe inde muɗumen mbiɗa ko amde mbiɗa moobare mbiɗa jaslari mbiɗa nasane mbiɗa mawde duuɓi ujunnaji 5 e temedde 5 ko adi jibinede annabi Isa
e oɗo ñalawma wiya nde amde 124 ujunere annabi kamɓe fof tawi ko jibinaɓe ɓe mbimi jibina ko altine fof jogiiɗo gandal bawɗo ittude ɗum yo addu ɓe mbi amde mobare tesko bonandeji e ƴiƴe meje mawɗe dufnoɗe ɗe fof koye ñalawma talata koye talata waɗata wona heewi de événement murtani sakkiti ko duuɓi amen kawri ko min mi wawa haalde hursuwaji ceerno wawa haalde hursuwaji mi anda ko kono kam ko tawami min mbeɗa futtini kitam mbeɗa ƴeewa koye talata a faami wona boseyaɓe ay won arabe